Omoro sudi chef. Ona sudi ro golle mawɗe golliɗo ceeɗa o woni ga komo golle mawɗe andi fof gasata ha feñje kadi ko ɗiɗi yo fin kono na fof gasata ma won ko ɗiɗi taw Voilà. 5 places, dans 5 invités. Ouais, 3-4 invités du moins. Présentateur. Coup faut yewtere nde. Voilà, ɗiɗo voilà. sabdu joni kala arɓeɗo e goni e radio he tawa ɗum radio kono ko ɗum télé kañum woni ɗo caméra ji robot ji gonɗi ɗo wona neɗɗo filmata ko robot ji ɗi filmata golle mum jaati radio kono noon kadi no wondi e télé kono wonta kadi sinnodirani e dow to eɓe mbawi wadde émettre tan kala émission mum mbaɗɗo taw kadi eɓe jalta mubacharata donc ɗum joni joni noon e radio ji yalta YouTube ko kala cengɗi e natirɗe internet soko Facebook mum soko nokku goɗɗo ko ala kulli haali no wawi wadde émettre e kala no jomum yiɗiri no wawi eggidde e kala neɗɗo o yiɗiri tawi فاتحة صلاة الفاتح آمين